Deftere arandere nder deftere seninde ɗum gaɗoto ɗum on nani habaru dow deftere fuɗɗode. Wolde fuɗɗode wari daga nder wolde Ibraniyankore. Nde wolde e nde holla wato ko fuɗɗi. E wodi habaruji ɗuɗɗi gada nder deftere fuɗɗode. En ittay habaruji goɗɗi seɗɗa nder ma'are gam anden ma'ana majum. E hani ndaren nder deftere nden nde fu ma'are gam anden no nde wontindiri. Nde deftere e nde siryora geɓe ɗiɗi. Yebre arandere daga suurawol 1 yahago 11. E ɗo en ji'e habaru Allah e Ibrahim e iyalu mako. Yebre ɗiɗaɓre daga suurawol 12 yahago 15. Geɓe ɗe fu ɗiɗi eɗe kokka habaru gotum. To woɗi sai ndaren gada fuɗɗode. E nder fuɗɗode en ji'i habaru taddi Allah. Noy ɗum waɗiri ne? Hakika ɗo woni to ɗum yeddotirta. Noy ɗum waɗiri? Allah hosi wigere nde ndiyamji lugguɗi heɓu nde niɓre. O waɗi ɓi neɗɗo nder faa o gasni. Lalley ɗum weli nanki. Ɗum weli nanki. Faa nde joɓeɗiɗi Allah e wi'a ko o tagi fuu ɗum boɗɗum. Ɗo fa ji'eten ɓi neɗɗo nder deftere bi'eteɗo Adamu e Hawwa'u. Ɓe fuu ɗiɗo ko moye e woodi iri jikku maako. Amma ko moye e jooɗi jonde muɗum kawai. Adam ɗum wolde Ibraniyanko'en kollaynde neɗɗo. Hawwa'u bo ɗum wolde Ibraniyanko'en kollaynde yonki. Nden bo Allah tagiɓe nder nandi maako. Ɗum e holla neɗɗo fa ɗum nandan Allah. Ɗum e holla moƴƴere Allah e jikku maako. E nder bawɗe maako o tagi duniyaaru fuu. O hokki Adamu e Hawwa'u ɓe ndimdimtira ɓe mo'ina ngesa e ko filiɓe fuu. Amma o hokki ɓe suɓol no ɓe kuutirta e no ɓe njoɗorto nder duniyaaru. Ɗum e holla lekki andal ko booɗi e ko booɗa. Ɗon ma o wi'i ɓe to on nyaamu daga nder ɓikkol lekki ki'i gam on maaye. Ɗu'um ko ɗum hollata ne? Gam noon faa hande Allah tan andi nden o andina ko booɗi e ko booɗa. Gam noon andal ko booɗi e ko booɗa to Allah tan ɗum heɓete. Amma joni lekki ki e holla ɗum suɓol meɗen. Nde tawɗen hoore men fuu dow suɓuki ko booɗi ko ko booɗa. Sai ndaren diga to Allah ko booɗi ko ko booɗa. Adamu e Hawwa'u bo ɓe nyaami ɓikkol lekki. Ɗum woni ekkitinol mangol nder deftere seninde gam anduki hakke. Yiɗuki tokkuki suɓol meɗen. Ɗum e ɗum holla yidde ɓernde ɓi neɗɗo. Wato ko woni bote to am e to lenyol amin. Ko nda ɗum laatoto torra to maɓɓe ɗo yeeso. Ɗum torra mawɗum no yimɓe kocciri ko wooɗi e ko wooɗa. Ɓe ɗali ko Allah yiɗi. Gam non yimɓe suɓani ko e maɓɓe ko ɓe jiɗi. Hunde nde wonnake. Deftere Fuɗɗode daga suura 3 yahago 11. Ɗo e holla hallende ɓi neɗɗo no ɓeydori. Faa warti Adamu e Hawwa'u ma ɓe njerdotirayi. Ɗum holli habaru seɗɗa no laati ɓe ɓornaki. Arante ɓe nyumino ɗum hunde ko farata ɓe yeeso. Amma joni ɗum laatake semtini ɗum e jurmini ɗum to maɓɓe. Adamu e Hawwa'u andugo ko booɗi e ko booɗa to maɓɓe ɗum feerotiri. Gam noon ko moye doggi suuɗi. Gaɗa ɗon ma raago ngol fohondol. Kayinu nani lawliru sakike maako Habila. Faama ɗum hewti o warimo. Gaɗa habaru Kaynu seyra goɗɗo bi'eteɗo Laame. Ko anduɗen dow Laame bo o jiɗɗo teele e kawritowo jawdi. Faa o yimi jimol dow hoore maako e mo wi'a hallende e jogitaaki ɗuɗɗum maako. Goɗɗo bono Kaynu o gooduɗo mangu hoore. Hallende ɓi neɗɗo nde fini fu nde ɓeydoto faa Allah yiɗi halka duniyaaru. E ko anduɗen dow monnere Allah faa o waddi ndiyam tufana. Amma ɗo holli Allah monni faa o nani mettuɗum dow no duniyaaru yahrata e ko ɓe giɗi e ko ɓe suɓi dow no yimɓe ɓen suɓi e no ɓe njoɗorto nder duniyaaru nden o waɗi ndiyam nyaamiɓe. Amma fuu e noon e woodi hammunde. Allah suɓi Nuhu e iyalu maako o hisniriɓe e komiwal. Ta yeggutu e mardiji. E mardiji. Gam noon Nuhu e iyalu maako ɓe dimdimtire. Ko mbi'eymi woni Nuhu o kayejo boɗɗo. Amma ɗum habaru yimɓe ɗuɗɓe anda dow majum. Gam Nuhu ɗum goɗɗo kayɗiniɗo. Gada jippaki maako nder komiwal o aawi ngesa inaboje. Ɗum bo ɗum welnanimo ɓernde. Sey goɗɗum jalni ɗum waɗi. Go'oto nder ɓiɓɓe maako. Ɗum nanay habaru ɗum nder suurawol 9. Gada ɗon yimɓe ɓehdi layi. Amma fuu e noon hunde ɓehdi wonnaki.
ɗum yahari en habaru sakkitiɗum dow mahdi babila. E nder habaru ɗum en nani leƴƴi fuu e kawti hoore nden e ɓe kuutira ko ɓe ngoodi. Ɓe mahi ɓoode gulaaɗe ngam ɓe njiɗi ɓe mbaɗana hoore maɓɓe inde. Ɓe nyiɓa birniwol, ɓe nyiɓangol haa ngol towa ngol hewta ton to Allah woni. Amma Allah e andi ngol birniwol ɗum ba koyɗol tan. E nder moƴƴere maako o sankitiɓe. Habaruuji ɗi fuu en keɓayɗi nder suurawol 10. Yimɓe kocci ɓe suɓana hoore maɓɓe ko wooɗi e ko wooɗa. ɗum bo waddani duniyaaru halkere. Joni fa neɗɗo no nyume ko e woodi kammunde ko hori? Non e woodi. E nder habaru garayɗum ɗum notanto en ƴamol meɗen. Ɗum hollay en Allah no fuɗɗiri kuugal muɗum ngam hisnuki ɓi neɗɗo e duniyaaru.